Eɗen njannga binndol u. Ko ni waɗate. Ko e diidol tokosel ngel fuɗɗoto, ara haa e ngol diidol laaɓtungol hofo. Adda loocol ngol, ngol daro. Ni mbatten, en puɗɗoto e diidol cewngol ngol, ngabboɗen e diidol laaɓtungol ngol, kofen. Porten kadi mbaɗen diidol gongel, ara sawndo ɗum, takkondira e muɗum, wona u. Ndestinen junngo meɗen mbele mbaawen winndude alkulal gonngal ngal hono u. Kañum no ko uwuji ɗiɗi, diidol ayi en kofi, en mbaɗi loocol, sawndiima ɗum. Mbaɗen goɗɗo takko, hofo, sawndo, en keɓi u. E on sahaa, ngadden e binndol d. Ngadden binndol, njaafoɗon, l. L ko loocol tan tuggi dow fayi les. Seɗen mbaɗa l, u, mbaɗen l, ɓeyden heen u, takkondira wona lu. Mbaɗen luu, mbaɗen l, on njii diidol ngol to fuɗɗoto. Diidol lombingol ngol walla downgol ngol, ko ɗon fuɗɗoto abbo les, haa yetto e diidol laaɓtungol ngol daro, ko loocol tan. Mbaɗen u, ɓado sera muɗum. Kanji tati fof ɗi takkondira, wona luu. Eey, eɗen mbaɗa ul, mbaɗen u, mbaɗen ul, wona l, ɓado sera muɗum wona ul. Uul, kadi ko uwuji ɗiɗi ɗi ngarata, wona uu, en ndurti, mbaɗen loocol ngol l, wona uul. Ndeke noon ko ni ɗum yaarata. Ɗoon noon ko seɗen njiɗi waɗde l haa jooni, ɓeyden ɗum e a, wona la, takkondirat. Sen mbaɗi l, loocol ngol ari, ɓeyden laa, takko wona laa. Mbaɗen al, a, l, wona al, aa, woni aawuji ɗi takkondira e l, wona al. Ko ni mbaɗaten. Mbaɗen b e u, wona bu, b e u, wona buu. U e b, b on njii loocol ngol, adda faandu ndu, wona up. Mbaɗen uu, uji ɗi ɓadondira, puɗɗo e diidol ngel ɗo, ngabbo e diidol mawngol ngol hofo. Mbaɗen loocol ngol ardo wona u, uu, mbaɗen b takko ɗum, wona up, uub. Ndeke ɗon keɓi u, uu, l, lu, luu, ul, uul, la, laa, al, aal, bu, buu, up, uub. Ɓayde d, d kañum en mbaɗen faandu ndu hakkunde diidol ngol, diidol cewngol ngel e diidol laaɓtungol ngol. Mbaɗen loocol ummo dow sawndo ɗum, wona du. D, d mbaɗen ɗum e u, wona du. D ne kadi mbatten ɗum, mbaɗden ɗum e uu, wona duu. Keɓen u, mbaɗden ɗum e d, wona ut. Keɓen uu, mbaɗden ɗum e, nganndanɗaa hoore maaɗa woni d, wona uul. Ko ni ɗum winndirte. En keɓi kijjannde meɗen ngardi.